gaceram 690 ayan odo ka tirian hanga wona mun go lidi go min fudal tona mi sukiral ga jen yuna jeedi do an tora yimɓe jo a utilisé hollum ni la famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen haalis ɗum holno wonirta jata ko google chrome mbaɗa téléchargé application wanisbet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo toute 222 oɗo code promo toute 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde wanisbet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen haalis sa gañi men haalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide wanisbet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande miɗo wali ladde nde miɗo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi ko e beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo dole dillini ande ɓurima dole fimata hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade Maria fillito diu Maria kafundu kanye Maria fillito diu Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawa rukude ma ko geno fodani se fanteno bagal ko ndiyam eftota ko so geno fodani it go la chadele garduɗi mum gurnima ka fotani wima dole fimata waytade gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade Maria fillito diu Maria kafundu kanye Maria fillito diu Maria kafundu kanye Mariama arandi ɗeɗo balɗe fof mbiɗa yinno jewruɗen mais wonno an kam a yiɗi ɗo tawji fof mbe leer jippade no pression ngaji liggueyaji ɗi e par rapport alendi Mamadou mi jarani ni beela arte haal makko toon andal jaara ganduɗa ko koye wiyamo garta ala ni karanta mami kam ay jawdi maɗi kumɗa dowdi sa igginani ɗum moƴƴani e galle de ɗum kay mi maali wonani min gar ñow igginnum ewa iɗin toon de min pourtant winom yo igginnum yo ekkinnum de min gam winom noon ɗum ɗo mo fewnanno lesso ɗum ɗo jumo tottumomo o fewde lesso ɗo no fonno ɓe sa rewani mabɓe aɗa haala jamma e ñalam aɗa andi ala koɓe ciftorata kala ko kalɗa gasi ɗo ɓe gaccitaɓe jallani nden donc bon disait mi dañi yaade galle sihelam Hamadi Allah yurmomo yaafombo donc an kam aɗa andi min e makko ne min mbaduno kadi ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma à chaque fois que somi naati entreprise o tan hakkille amen are makko eɗa yijidde may saha goto par ce que wonno o waɗino hen junngo makko no feewi waɗino hen participation makko no feewi e kadi avant noon comme sanko wonko min menno yewtide ndeysan meɗin joɗade jour gotel ha o wi kam personnellement to min kalani min mbaddi promesse entre amen nde min mbadini min e makko donc mbeɗa wiyanno min mbiyatno par exemple comme no
tokor baab so tawi yii ha muuñi yii ko kanko debbo kanko ni pour mi hokko hammadi yii ko donc ɗum fof min meeɗin ɗum haaldude donc e hannde à ma grande surprise on garnoɗo galle maɓɓe pour salminde wonno ɗiɗo temps uji fof wona jogui temps kadi ɗiɗo temps uji fof aɗa andi voyage uji ina keewi kadi mi jooɗaki plus kadi pression kadi tokoro baaba o kono noon ñam fof hakkille men yinno yaa toon e donc hannde garmi toon tawimi toon ndeysanam sohnaji makko Ramata kañum neɗɗo moƴƴo machallah e kadi vraiment tawmi ɗon mbiyi ko vraiment ela grandi ndeysan donc min jooɗi min jewtidi e kadi maire o kadi kañum ne hoore mum min jiwdi hen kadi ne natnomi nde gallo vraiment j'avais des larmes aux yeux donc heddi ko noon wonkomi hiññinani hen tan kono vraiment ƴewmi hakkillam arti e vraiment o galle o no watteno nde fondation nde min codanno nde codannomi nde galle umsoɗo galle anani ha Allah waɗi ha galle o daari ha entreprise o daari donc hakkillam arti e gueɗe kewɗe dal histoire juɗɗo wonɗon kadi hakkillam ari tan ke aadi mamin kokkodirno pour tokoro baaba mbiɗa yiɗi hokkude ɗum ɓiyi ko jogui ɓiyi ko debbo mbiɗa yiɗi ñaganade ɗum woni Maymouna sey no gorɗa e abde so va o mondore wori nande haaluji mo mare mbayde yinde ko abba kam mara mi wayta haalde haala mo to jaaret ɗo bon amin do rek kono mi haalni noon finalement o ari ɗo en mi oɗo sul Amadou ni yaltir kam ɗum sikkano mbaro fiyanim kam wallude ko laawi demi Amadou conseil kam ɗo en haali fof o waɗi tan dal ko devoir mo haalat ɗum waɗi joni min hakkude mi Amadou ndiyam sorata dal ha wi kam seeɗa ni min kam waremo ko un jour mi warni a war ñerke te min komi faman réaction maɓɓe noon sehlam a ɗaminnoki ɗum wona question ɗaminade Amadou no waytayam ni batte hakkude makko e Abda te Abda no yaltir ɗo ni mi ronku famde déjà mais min oɗon jour haawi kam Amadou nde ari nde kanko e Abda noɓe réaction maɓɓe o affaire o haawi kam batte kadi en plus Abda no yaltir ɗo ni mi namdi mom ko woni o sali haalandemi rek hawre Amadou ari waaji ma mais kam l'essentiel mi haalni mom fof haydara mi suuɗanimo alhamdulillah ɗum rek ɓuri kadi o jaɓi ɗum tan o min mais tan Amadou dukani compliquaki bimami ni ne welami o bettam ya komi fadano ni Allah seedi alhamdulillah wallahi ko jamma alhamdulillah min en tant que lui alaikum salam Baro machallah yimɓe mbawa tan yewrude e galle nde mawɗo mbaɗon tamɓe jam tan ndi mawɗo inchallah jam tan mawɗo mum alhamdulillah kaw wiwi yo calminade kaw kay ligguey sen salmini o ɓuri manguel seera voilà mi yiɗiri neɗɗo fof den jiiɗi kam ko noon waɗirta kono ɗum kam annene bere jaltata gallal nde ha gorijanima kam pour ka cuuɗi kono gokkolto ben mi fewi hedere ala hen no yooɗi ha may mbaɗa anda jombo ɗum han dogere aduna ene yonma mi yooɗi kam kay wona ɗo heɗanno dow ala o ɗum ɓuuri hakkude wona mi waɗ ɗum less kaw sabal accu o yiyata daña baraji min kay yoni tan ko mbiyata kam e galle he aɗa kadi saɗiɗi min e ma kadi galle men galle o wela kadi o a woppamo de kawma ko faaba yoru tututututu galle tan elle galle baɗɗo yangi min mi ronki tan lelade mi ɗano mi fofto onon kam hol ɗe caɗele giɗɗinam hammadi wonno ñamodirin on ko moƴƴere neɗɗo o suuɗoto leppiliɗi kono golle e balle majjata ha aduna e guelakal hoɗe ko ɗum tagui ndeysan ko baddum ɗum ko fof kadi min koye yeesam wonno ɗum waɗi seedantagal kono sehilaɓe haɗɗan mataw sehni mon tan ko mayde kadi ni a fotani wayrude galle makko ni ha ɗum tolno toon fof eyi kono pour wiide ɓiyi ko debbo aɗa rokko ɗum Mamadou min hooram ina welimi te ko hunde fonde wonde kono noon e kala no wawi sifrade woto heeña yaaru hen seesi
sabu sukaaɓe worɓe ɓe aɗa faami tan Mamadou téléphone ŋaaji mum waala haalde ɗo téléphone adduko ɗum ñande fof to yimɓe nodde téléphone ŋaaji en yahan hiiri e laddeji en a annda joomum allah alam no waawi taw wonko yiɗi no waawi kadi taw won haqqille mum nangi ɗum fof en ngannda heen haydara kono kam joomum ko waasde heñaade tan e wiide ina itta tan directement ina wiiduma aɗa ƴettoye ɓii kaari walla ar mi waɗa ngal ɗo dewgal jooni kala no mbawɗa sifraade ene waawi ardude ma fof min hooram yiɗa ɓiɗɗo debbo wurto ɗon wona kanko kono jinmi tan ko yatte e jaara seesi mbasa wiide aɗa heño aɗa waɗa ɗum walla aɗa holla heen force uji sukaa worɓe hannde ɓe keewi tan ko jooɗaade haa ɓe ngaddanma debbo ɓe mbima ko oɗo jinmi ɗum noon min kam mbeɗa yiɗi mboɗo maayana mboɗo yiɗi haa mbeɗa heɓa e daande kono noon yontande hannde kala kaɗa gollondira e joomum ko seesi mbaɗta sabu a annda taw won hakkille wucci walla wuccaani jaafoɗa noon mbawi kawoyam bandam ala probléme kono aɗa heewi wiidemi kala saha yon faamere kono noon an aɗa ronko famdemi so tawi kaɗo haala mi haali ko an automatiquement e ma an ƴewde entre amen min e makka no min mbaduno ni entre amen min e maɓɓe ko min mbadini so tawi mi haali kaɗo an ponɗa tan ko wiidemi ponɗa tan ko walliddemi hen wona wiidemi waare hen sees wona wiidemi waare hen ɗum ɗo wona alen ko ñimmi ya faam ay ɗum ɗo ko aadi mamin mbadduno min e makka alandi aadi biɗa aadi saɗade aɗa ɓuri firtude aadi kadi alandi entre amen min e makko ko hunde tinde so tawi min mbaddi aadi oɗon aadi so Allah ittani ko satti o wonat so Allah ittani ko satti o wonat par ce que min ene wawi taw tokoro baaba mi waɗanono walla mi miijano ko walla min e hooram mi waɗanono mi jogano ko intention pour yidde yo naate waɗande kono vis-à-vis no jiirimi ni comportement makko ɗiɗo temps uji donc minni mi ƴetti décision resnudemo kadi minni kadi oɗo gueɗɗo cuklel ɗum wona hannde komi ɓoynoɗo gueɗɗo cuklel ne wonno e hakkillam donc minni so tawi aɗa wiyatno yomi faami mi famma an hannde ko an famata kam minni ñaaguimami ko ya waɗ feere jaggana ham ɗo jungo eyyi ko ɗum wona par ce que cuklel ngel ko moƴƴel jibnaɗo mum aɗa andi kadi yummiraɗo aɗa andi mboɗo andi de kam eyyi kadi mi salaki mi ruttani konngol ma min mi ñaagaki Allah kaala hunde mbimami konngol moƴƴol mi fawa hen daande moƴƴere saka bonde mi salaki de kono jinmi holludema tan mbimi tan wota hen yayyar sees sabu aɗa andi sukaɓe hannde fewjandeɓe lawol ɓe ndewa hen weeɓani kamɓe pewjanma lawol ndewa hen ɓuuri webde hannde fewjande ɓi rewa e lawol tewi tan min kala ko joni no mbimami ni tan an grosso modo ala probléme l' essentiel mi yiwrdi ɗon e mi yiwrdi e jibnaɗo makko wonto min jowdiri inchallah e probléme goto ala donc so dokor baba ari min jewtidi hen inchallah donc non jiwɗa o yo woppu ɗum de ala fof ko wondimo e ɓorugal makko ewa gasi noon kalta ɗo koko fuura haɗa wona ɗo so koɗo waali e galle fini wi ko keele hirti koko haalna ko keele hirti so wi miñam oɗo ko kanŋe pire o wastortake joyo o wastortake nayo o wastortake tata o wastortake ɗiɗo saka noon goto mo gandanɗa hoorema ko kiitaɗo gila e pukorɗam kiite mum keeɓi ɗum wari yummum wari bamum min ko o jinnomi sagam wona joom suudu Amadou gaga ɗo e oɗo galle wonno saɗa aawa awrima aaw gawri moƴƴiri coña ko yooɗi nene hottoñde hoto tooñ gacca jambur yeeya tout tranquille o wiyanimo o waɗanimo a faami ɗum yo mi haalnam ɗum oɗo jinnomi wona jeewo galle taw somi wi woy hade mi jofnude ne andi ha waɗanami ko jinmi jibinanami ɗo équipe national wasa wonde debbo baɗo tan no jullare so labbo wirtima oppi andude jullare waɗaka barke oɗo kanŋe pire ɓuri haalis haaletake gal saka noon komi andami o no welda arta e galle he ko wela ɓorno ko koltu makko way kono koltuji ɗi fo ni min kay wiyano to ar somo ko ara kayni muñ kay
wala ko kontu nguran ko kontu ko kay hatta hokkuma nde cafaru moƴƴi nde wiyaka penda wiyaka faatu metta e sitte karjetto e minetto kay e timmi wal haale sihra mo kay yumma caani mi haala yow ko débat men tako enen tan tako ɓe wonata kaw mom suusama min de wiɗo suusma min tan suusma min kam ko jiimi ko oɗon gandi kam hettere e heeñere so mbaddama watto ɗiggude fof ɗiggata wallahi ko Sago mbiɓe ay o jimi ko kaala ɗum ɗum toñci ala yo accuɓi janɗo an kam ko mbimami ko tan guila mburel wattinadde nder jama ko nden bone waɗi mburel hol jama won probléme anne kes ke ɗum yaha après aya sa wiya mi hen mbeɗen yaha yo ya yimɓe continue débat men ara yimɓe ya nder to on soundtrack ande mi do wali la dende mi jo hebani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga soinara waynotako kodo kewdo dole dillini ande burima dole fima tawa hoitani gilli pidima to ke gilli kadi kirodanade Mariam ça va parfait hande kam moom machallah weltima ma ñamtukal ma yooɗi ay ni tan jiɗirma en En tout cas, comme mais je pas de mots. Wallah la azim. Parce que en quelque point no mi haaldi déjà so mi yima donc da andata ko kalani parce que kalto giɗo daranto giɗo muɗum min mi yimama ɗon ndekete min oɗo mi laabama yidde no woodi min an a haɓama sababuna am a dugdama sababuna yam tout fof sababuna min wallahi mi laabama ka ƴiƴa mam neɗɗo no wawi wonde cousine ma rutto wawa ƴewrani an holko gonɗa e situation ay sah daranoma ɗon en tout cas kam mo mbeɗa yetta Allah mbeɗa yettuma wallahi la azim boy wallahi mi softo Allah ko lamɗo wallahi Allah ko goto a siftore jour goto mbeɗa ari dammal galle ɗon mbaɗanɗa atay nde wima mbeɗa fotti jeune goto agressé jeune goto a faami après o reeɓi ha jeune o naati gallamen ari agressé walla holɗum non même pas kanko e Memoun keɓe sehilaji goto Memoun sehil agresseur non wona agresseur ga déjà matam jono probléme on jour tan hunde explique ma ko jono probléme on jour matam o anda no gérta ɗum tan après débrosé ɗum ɓurti doole makko tan wimama ari gallamen o esprit ɗon tomum ɗon wiyamen o yi kam de wayde kersude ni faami bon maski mom tan dal taw caggal ɗum Memoun namdo kam ɗum ko deme parce que o faami yak ne va pas tout mom kala mom fof ko woni ɗo te o force kam kala mom ɗum kam mo taxma accu neɗɗo waɗi affaire mais imagine to affaire ni yaade tumi pottimina makko ɗo a faami gartimo galle mo mbiɗa haala mon jaami jalti haqqilam ka dartim jour goto galle han to mo jooɗi woni relation hakkude maɓɓe sukaɓe tan maɗo ɓe jiɗidiri on ɓe andani haalni kam haala yidde maɓɓe andani je sais pas Mariam ko noon tan par ce que enen ken ƴiƴam gotan min somi darnaki mon poɗo darnaden goto komin tan wawi darnade mo a faami ko mbanmi ko liggeyam ɗum tan mbami wadde te kadi so jeri kadi goɗɗum kadi mi waɗat sabu ko faddam ko ƴiƴam mum ƴew ɗum kam moom haydara la hen kam ko devoir am tan mbaɗi en tout cas wallahi j'ai pas de mots kala ko poɗɗa wadde mbimami a waɗi en tout cas mbo conseil ma tan kala ko wawi hewde kala ko wawi wonde woto jab jamais ɗeɗo mettine heɓtoma kadi wayi situation mum no toruma e mum sabu min ɗum welani kala ko wawi wonde kala ko wawi hewde an jeer ɗum tan probléme aji mi kewi mais wona hono dani tuurimami mi dalnumo e dow mais hande kam mi yetti Allah no fewi sabu a changé tout machallah kam yetti Allah kadi mi yettima hay an holto gonɗa ɓeyo naka ligguey o ça va ligguey o nan ɗo tan ɗo mi to fof alhamdulillah wallahi to mbeɗa nanodiri e mabɓe
alhamdulillah temps en temps fof nodda kam te kadi alhamdulillah liggeyaji ne jaha normal ɗo kadi ɗum kam wonɗo toon akkami woni toon alhamdulillah so tawi kay joni ko noon en jetti Allah de en kam courage sukaɓe nan toon tan gére ɗum en jikki en tout cas ret goɗɗum jehen galle hande kam mbeɗa jogui tan min mi ala envie ni jooɗa ɗo jeeya ene fewniri bonnoɗo so tawi Maymouna woni joom hakkille tan hayso woni bonnoɗo hawnaki e moƴƴere Allah Maymouna fewni taw e joni kam enen joguiɗen tan ko miñi men mbawɗen tan ko wajade ɗum yo rento kadi yo andu hoore mum dal neɗɗo so andi hoorema tan gasi e enen ɗum tan joganɗen bani men debbo ko wona ɗum ko so tawi ko moƴƴo tan ma en gandu so tawi kadi konko bonande ummini ma en gandu aduna kam ne juuti koyngal e ɓayde nana arini kam seeɗa e gurdam ma mbiɗa hanki ɗe balɗe aɗa welti e ƴeew hanki ɗo gonnoɗen ɗo wona e alhamdulillah wona 100% de hakkude Maymouna e balɗe mi welli han mais maire o kañum ha joni en heddi hakkilam te on jour mi haalanima kadi kaw Sowyɓe ɗon wonno fami explique moom kaalan mon seedallo turgoddinam explique moom kaalan momi yo watte joni kam mi essaye gére ɗum tan eyyi joni kam aɗa andi hakkude belamba ma an e Maymouna addoyta hakkude ma belamba ma an e maire o est ce que aɗa andi ɗum gati so maire o ne yiiya hakkude ma e Maymouna yoɗi o weltoto e par ce que o yiɗata kadi konkone yo participe e moɗon dal yo wuur gurdam ɗam gurtuna e nder galloɗam en tout cas seeɗa kam tinna e bane debbo en tout cas no sohla inchallah joni noon yimi préparé gummon juulo fami ala cimoƴ ma dabɓe ɗiɗon kolalla ahad nata kana kawsare ɗiɗon ala ɗo de e joni wadde hande an jumna hande jagganam yaasi ala hande ko an jumna on some tracks ande mi do wali la dende mi jo hebani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani diko beltino ko do kilo oɗon jour ummiɗa galle ha joni gonta tan koye dogde kadi te min mi ronki famde ɗum ko holɗum so tawi ko banggal grand frère am ɗon no tanke surtout pas déjà min o expliquini kam fof kadi min e hooremi explique mi haalni moom min e ma to ndewtuɗen ɗo donc ɗum ɗo fotani wadini hen hakkude min e ma waɗi fof kadi kam hande mbeɗa yaltin Allah kadi mbeɗa yettuma kala mon ko kadi ɓurɗe ko kaltan kellal ɗum e amande hayso mi heeɓi ɗum kadi ɗum somi miijimama rek natta kadi dogdemo ko ɗum woni ko cakkittum wadde en fait a faami rek situation o e passé bennude entre hakkude e grand frère ma en fait wonto min gandidiri kadi mais kam ɗum ɗon fof kadi natti intéressé mi quoi par ce que hakkude amen ma ko ɓuri intéressé mais ñandere kawma no wawi toñde nem so ɗum fof te ko tooña fof nene mo kom tooñe kawmam tooñowde non o wayda l' essentiel min mi yiɗani hen oɗo distance mum comportement mo joguiɗa saɗa wawi giwa hen non ɗum o tawat te mbaɗa andi fof mbaɗɗata comme ça mbawa yimdirde grand frère am ha ɓeɗe par ce que min ɗo jewtiden haydara en fait min e hoore mbeɗa sohli ɗum ɗo ga par ce que kadi mi remercie mon par ce que on jour nde min pottata nde wonko haali en fait ko ɗum ɗon dogate yam ha joni kadi ko ɗum kadi watti non tu pense ko entre hakkude gorko e gorko en fait pourtant wawno explique ande ɗum walla min e ma mbatti suurdirde en cuuɗodirta mais hakkude amen ma ko hakkude amen ma hakkude amen mawde kadi ko hakkude amen ma faami donc woni hakkude men ko ɓurtidde e woni hakkude amen ko par ce que kadi an hoore ma somi yettimo kadi en fait il faut yettudemo hen par ce que somi yiitimomo à cause de moi par ce que jour momin pottuno nde an tomin ceertat to mbeeɗa sikkude min momi yiitume guitam kadi ko à cause de moi taki kam yiitudemo guitam ham yidde kadi jottidade makko mbeɗa haalda makko kadi qu'est ce qui se passe yimɓe jahat tan koye hodderoji ɗum ko ni Allah hoddiri ala yimɓe ko mbawi donc ala probléme ha joni kadi wuuri kono rufani par ce que hakkude amen ma kadi ɓurat ɗo layat ha ɓuura ɗo inchallah faami donc Allah hoddi donc ala ko mbawmi hen an kadi ala ko mbawɗa hen donc inchallah wuurat tan kadi galte mom artiri toon kadi no yirde kawma sawa non mi fansi mom kadi mo deɓa kaw min e ma kadi ɗum kadi gara yimɓe jaaha ɓuuri de non mi fansi mom par ce que guilɗeɗa han somi jooɗi mi miccima ɗum ɗon rek hakki ɗam amani Mariam
kafundu kanye Mariama Maria Filito Dieu Maria Maria kafundu kanye Mariama Alami salaki kono mi wawa rukudema ko gelo foda gertugal yiɗi no mosde de kono gaɓɓule ngala maymuna argay Maymuna an ko min noddunoma aɗan ko noddirmami Maymuna a waylima Maymuna a changé Maymuna an ƴewto gonka ma muɓu guite ma seeɗa duttuɗa caggal hakkudemi ma min ka kaldiɗam gonnoɗa komi ka moftanno ɗum sirlujam wonde suko noon hatta wonde mawɗo sabu haqqe meselal suko no hocca mawɗo ne hocca meselal ko haqqilli Maymuna min holko tagi min aɗa suuɗami ko no wayi waade fof mboɗo andi wonko hesɗi ko wone ma aɗa wuuri gurdam kesam Maymuna holko tagi aɗa suuɗami min yumma dokkuɗoma endu hokkuma kosam Maymuna kala ko mbawɗa wadde walla kala ko mbawɗa waade no sifori fof min a fotani suddemi Maymuna ayi hande no gurdumi ay ndiyam nani ɗum wona ko ndiyam fona foti ko yarede mboɗomi ɗomɗi mboɗo maayi ɗomka kono wallahi hay somi suuti ndiyam ɗam mi ronkata yo ɓende guddulam he Maymuna ala fof ko cuutta kam mbiɗa sikki cuuɗor heƴani hakkude meɗen min gudditanɗomo ɓerdam udditanma haqqillam udditanma fofam tolnima ɗo ganduɗa kala kaɗa waɗa aɗa foti adde saram kalda e am Maymuna dogi kam kacitari so yonti an gaddannoɗo kacitari jooɗoɗa pewna kacitari ciwa totta kam hande a watti dogdemi hay so tawi mi sohli sohlam hande a dogi kam ko min ummomi wattanto hooram min noon mi yiɗa huddema kadi ɗeɗo mette gonɗe am jinmi hande ko jewtiɗen kalna kam hol dalilu min kaɗa suuɗami en tant que ko min jibinma